min calmini on eɗen gotodiɗo hen e musidɗo men ceerno Seydou Amadou Ba mi wino bandiraɓe leydi ndi e oɗo saaha walla diine islam yataw memaki nde tawno ene heewi dillo gonɗo hen ha tengti e ndeɗo yontere noon ene jeeya ko ɓuuri jojjude hen ko faati e maccugagal ko ardi foof ceerno Seydou calmina e on saaha mi fuɗɗo nadde e namde ɗe. eyyi bandiraɓe tedduɓe mi salminimon mi juurimon mi salmini dennagal rewintoɓe Warago TV mi salmini kadi ceerno Oumar e wondiɓe mum mi salmini dennagal bandiraɓe julɓe kala toɓe goni enoɓe goniri e dow laara lesɗe. caggal nde calminɗa waɗi kilifa diine mawɗo biɗo maccuɗo ronata ardata ko juma walla jama humata dewgal kono ɗum waɗi caɗele mawɗe moni kala addi hen e yiyande muɗum eɗen mbawi wiide hande kañum ɗum woni actualité to banggue diine islam ha tengti e banggue men to. ceerno Saydou holko diine haali e banggue maccugagal ko hunde wodde guila nden ha ɗo yarete walla maccugagal kam to banggue diine wonɗo fuɗɗi wontanɗo haadi e maccugagal hono wonirta? eyyi bandiraɓe caggal yettude Allah tedduɗo towde e julde annabi e jaam e kisal gon e makko ceerno Oumar toɓɓere maccugagal sikki ala deftere Allah nde e Sharia Mouhammad kaali hen diine islam hettani caggal e haalde maccugagal e wallude kadi no maccugagal iwiri sikki ala ma en gartu hen maccugagal ina heewi leƴƴi nde wonno ko hunde ɓooyde e dow laral lesdi adi foof maccugagal to banggal sharia wiyete ko riq sa firti ɗum e pular woni neɗɗo jeeyaɗo enen mbiyata jeeyaɗo sa firti ɗum kadi ina wawi firtirede neɗɗo cewnaɗo walla ustaɗo saabu ko ɗum firti konngol ngol ko neɗɗo ustaɗo pamɗinaɗo tekkede ala ɗon teddede ala ɗon timmal ala ɗon saabu ko neɗɗo jeeyaɗo mo jeeya hoore mum ñawore mum noon ina dagui so rewiɗo foti rewde ɗo saabu jomiraɗo ne wiya men e deftere mum woma malakat aymanukum e ko jeeyɗon woni e yimɓe ɓe kalfuɗon walla ɓe jeeyɗon firti ina woodi yanti hen kadi tugnade konngol annabi wiyena man latama mamlukahu aw darabahu fa kaffaratuhu an yatiqa oy kala piiɗa jiyaɗo mum hello walla fi ɗum womre yo rimɗin ɗum sababude lori ɗum wadde ko hunde wodde heddoto noon ko holno woodiri waɗi ko boli ɗi sharia heɓtini ko toon foti woodirde. tarikh maccugagal noon ceerno Oumar ina ɓooyi saabu maccugagal andama gila duuɓi ujunnaji jawtuɗi gila e lesɗele walla population ji garwaniɗi to Misra e to Sine e to Inde e to wiyete Roman woni hande Europe e ko diwanuji gonɗi dow mum ɗi foof maccugagal ne andano toon kono noon ma en garoy holno ardanno te defte asmaniyankoje ɗe gila e deftere annabi Moussa woni Tawrat deftere annabi Isa woni Injil kamɓe foof ɓe kaali affaire maccugagal e te oɗon gandi bammen Ibrahima joom suudu mum biyeteɗo Hajara o ko korɗo wonno oɗon gandi jamanu annabi Ibrahima e joni kam ko duuɓi ujunnaji saabu ne wiye jamanu Firawna ene joni tan ko duuɓi ujunnaji 4 e feccere te ko annabi Ibrahima adi ɗumen wadde noon gila yummen Hajara mo ganduɗa kam jibini annabi Ismail ko laamɗo rokkuno ɗum bammen Ibrahima te ko korɗo laamɗo o wonno wadde hunde nde ɓooyi joni noon maccugagal no mbiɗen ni addata ɗum ko no heewi sababuji ɗi no keewi ina jeeya hen ko wiyete alhurub woni hareji.
so yimɓe kaɓi e yimɓe walla lesdi haaɓi e lesdi poolgu waɗa e nder heen so poolgu waɗi wonno rewɓe e sukaaɓe mbelani warde ko ɓen keewi dahede mbaɗe macco sembelinɓe ɓe noon wonno keewi ko haɓede ɓen wargoji ne mbawi hen wadde kono ko yowti debbo walla cukalel en kewno ko dahede gueɗel ɗimmel ngel kadi alfaqru ina adda maccugagal woni basal e ronkere ina adda maccugagal addana yimɓe rondade ɓiɓɓe mumen walla rewɓe mumen jaaha jeeyoya ɗum ɗon no woodi ha joni won réseau ji jiitete ina mbaɗa trafic ɓoyani ɗo ko tan yitama ɗo e Nigéria ina sukaɓe miskineɓe ina mbaɗe trafic no nawe Europe ina jeeyi ɓen ɗo so coodama toon holko mbatte maccugagal tan par ce que jomum han kadi halfete koye eyi coɗɗo ɗum o tan yahata fof ko laabi maccugagal kono ko laabi toñangue gueɗel gonguel ngel ina woodi ko adda ɗum wiyete ala ihtitaf bi talassus wal qarsana ko wiyete piratage ina waɗateno nden jomum en gonay hakkude laabi walla jogo batoji e nder maaya so jii ɗanniyankoɓe walla tan seteji ɗannatoɗi jagga ɗumen kepta ɗumen daha ɗumen ƴetta ɗumen noon jaaha jeeyoya ɗum ɗon foof ina waɗa ha joni oɗon gandi hayɗa e Somali ɗa pirate uji nani toon joni kala bateau taccowo toon hay bateau ji pétrole ɗi joni jomum beela loi armé mbaɗa sécurité moƴƴo so wona ɗum hay soɓe dahata yimɓe kam maɓe nam ɗon kalis kewɗo kam ɓe puɗɗoma accude jaaha waɗino jamanu noon ko yimɓe ɓe ƴettete ewa ɗum ɗon oɗon gandi hay ko kewi libi ɗiɗo dummunaji ko tan yiide ɗanniyankoɓe Afrique banggue hirnagui men oɗo e ɓaale foof no mbaɗa e dumbirdu walla no mbaɗa e stade garɗo foof sooda wiyama yimɓe nani ummo golfe nani ummo partout no cooda ɗum ɗon fof yiyama ɗo woni hen ko suudi woni hen ko suurati wadde ɗum ɗon fof no adda maccugal ete yanti hen colonisation dewnoɗo ɗo onon fof on jeehi Gorée ina woodi damal biyetegal voyage sans retour oɗon gandi maison des esclaves nani ɗon galle maccuɓe ittoytenoɓe Nigéria e partout e Afrique ndewne ɗon wonno ko daral ɓe jeeyi ɗum ɗon fof addi maccugal wadde noon ko addi maccugal kuna no heewi gila aduna ɓooyde ha aduna kesa foof hay so tawi noon waɗama abolir aduna o fof nanodiri yo itte kono kam ittima e forme mawɗo o kono noon suuɗo kam ne heddi joni noon sen dottimo to islam oɗon gandi kañum kam ko diine gongora e gonga ɗiɗo sababuji foof hay hen goto islam dagnani kalfendi to banggal hareji to banggal biftogol to banggal hay hen dar dagnani islam dagni maccugagal so jihad waɗi woni to Allah wi fa iza laqitum allazina kafaru son kawre ɓe jaɓani Allah ɓe oɗon kaɓe fa darbu riqab kaɓe e maɓɓe piyeɓe ha poolonɓe son pooleɓe noon oɗon mbawi hen dahde son dahi jaggon ɗumen ha harende gasa ƴewonno mbadduɗon e joomum siko o sottoto siko o ligganoto mon ha wona cottigu mum ko onon andi dal no keptirɗon kanŋeje mabɓe ɗi walla ngaluji mabɓe ɗi ko noon kadi Allah dagnirani mon jaggudeɓe ha mbaɗone mabɓe ko kaaj ɗon ɗum ɗon kam to banggal sharia ina sella ɗum ɗon noon ko ɗon woni namnal manggal ngal oɗon gandi alquran ne jippi joni nde ko nani ara e duuɓi 1905 gonga caggal ɗum haareji jihadi mbaɗi kono jihadi gongora e gonga ceniɗo kam laaɓtuɗo mbo jillani yiilade laamu mbo jillani yiilade jawdi mbo jillani yeyde doole on ɗon namnete ko mande
wayri yi'ete ko heddi ko hareji toñangueji eko way noon fof rewi ɗo kono kam haare jihaadi gongora e gonga ceniɗo o kam ko ma tarihiyankoɓe ɓe dutto kalana yimɓe mande wayri wadde so tawi noon ko ɗon maccuɗo yiilete. joni noon kala mbiyaɗo maccuɗo a horoto andu holɗo maccugal ngal ummi. en kaali boli gaddoji maccugal basal en hareji en biftade en biftogol ngol kam oɗon gandi ɓooyani hay rewa samba ɗo ɓooyani haydara ko sabal mbayri biftade yimɓe. ɗum ɗon kam wona hunde ɓoyde te ɗum ɗon fof noon ko toñangue kalfilaɗo gonirɗo maccuɗo e on ɗon sifa woni maccuɗo e aduna walla e aada walla e ɗum ɗo, kono noon to banggal sharia wawide ɗum maccuɗo, to banggal islam on ko toñaɗo, o ko baɗade kidnappe nawa. paami de baɗade kidnappe nawa noon on so ɓoccitima foti ko hoddede koreji mum, kono noon caɗele ɗe jomum en nawate koɗe mbawa yaade. tongue debbo o wadde e gorko o ɓesgu dañe hen, ɓesgu o fof kadi kalfe, ɗum woni ko jeeton ko. ɗum tagui so banggal islam hutodirde walla jogade kalfaɗo o ina serti ha no fewi kadi to leƴƴi goɗɗi to. islam kañum ina jogui hen hurum mawɗo mawɗo mawɗo, adi foof wonat ko hirjindema ya wat feere ndimɗina ɗum, wona hirjinde kalfaɗo kadi yo wat feere rimɗo, te kadi koko waɗi ɗum protégé to banggal piggal, to banggal travaux forcé, kala ko lorata koko haɗa hen. ɗum tagui hay jomiraɗo ina wiya to alquran wo bil walidaini ihsanan, mbaɗane jignaɓe moƴƴere, wo bisil qurba, ɓe jiiduɗon ɓe kadi mbaɗa ɗum ɓen moƴƴere, wol yatama alyatimeɓe kadi mbaɗa noon ɗumen moƴƴere, wol masakin miskineɓe kadi mbaɗane ɗumen moƴƴere, wol jaari zil qurba, e koddiɗo mo jiiduɗa mbaɗana ɗum moƴƴere, wol jaaril junubi, e koddiɗo kadi mo jiiduɗa leegal hayso on jiidani mbaɗana ɗum moƴƴere, wo sahibi bil janbi, mbo ɗannudiɗa kadi jiiduɗa lappol mbaɗaɗa ɗum moƴƴere, wobni sabil, e tumuranke kadi ɗanniɗe mbaɗana ɗum moƴƴere, woma malakat aymanukum, eɓe kalfuɗon ɓe kadi mbaɗane ɗumen moƴƴere e neware e jurumde. donc ni Allah sifiri waddi ɗum même rangé e jibinɓema e miskineɓe e fof dal ko yo yurme, yo newnane, woto waɗe marginalisé, woto nefe, woto weddito. nulaɗo wi kadi e yiyaɓe ɓe o wiɓen hum ihwanukum wo hawalukum, koɓe kawiraɓe, koɓe musidɓe. Allah waɗi ɗumen e jimadi mon, woni jaalahumullah tahta aydikum. o wi kala e mon joguiɗo musidɗo, woni hono mo jiiduɗa yumma walla baaba ni, woni e jimanima ko maccuɗo o sowata. o wi fal yut'imhu mimma yakul, yo ñammin ɗum ko ñamata ko defanta ɓesgu makko defan ɗum ɗon. wol yulbishu mimma yalbis, ko koltanta, ko kettanta hoore ma ko e koltu, ko hono on koltu ɓornata jiyaɗo. wala tukallifuhum ma yaglibuhum, wote kadi totteɓe golle ɗeɓe ngalana kattane. so tawi on mbaɗi noon fa ainuhum alayhi, son totti ɗumen liggey mboɓe mbawa gasnude walla mboɓe kattanani, onon gacce ko mbaɗanno ɗon ko ballonɓe haaɓe kaljita hen, soko lowre, soko maadi, soko liggey bawɗonde foof, tottu ɗum ko hattani. so ronkini kadi anne jiilanaɗa ɗum walla diɓe walla jaaha balla ɗum ɗo ko hadis mo nulaɗo Allah haali yalti e deftere imam muslim. wadde noon ko yidde andude, yidde andinde yimɓeɓe ko wiyete maccuɗo to banggal islam,
hayso tawi inde nde ina soofi no foti jogirede ene foti wurdede ni kam islam sattinani ɗum wondi noon ina serti noon wona fof wiyo hoore mum ko julɗo tawa ina tongi e islam won heeɓiyoɓe koye mumen julɓe tawa noon tongaki saabu ndeɗo ñawore e oɗo sifa sa yeehi hande ɗo joguiɓe yiyaɓe hayso ni wona yiyaɓe islam ɓasde kamɓe koɓe julɓe ina ponno siftorde ɗum ɗo ɗum tagui nulaɗo wi e hadis goɗɗo kala mbo fii maccuɗo mum hello walla fii ɗum womre fa kaffaratuhu an yatiqa woni jobdi ndin ɗon ngan ɗon piggal ko ndimɗina ɗum o yaaha wadde noon on paamiɗo kam cattede ala hen joni noon wa fawqa haha da'watu l'islam al amma ila tahrir arraqiq wa targhibe fi zalik ɗum ɗo fof noon islam no jogui erago huftidingo yo yimɓeɓe gar dimɗina jiyaɓe ɓe e rerɗinde kala kalfuɗo yo waɗ feere tefto ɗiɗo sifaji wonno islam hakke no wayi yidde yimɓe fof yo ndimɗu wone dewe Allah ni a wawa ɗum wadde sona e rimɗin maccuɗo sahaji sa waɗi hunde wande garaw wima woni kaffara mum ko ndimɗina maccuɗo ay hande so neɗɗo taƴi e lewru koor kam jola wiyete ko rimɗin maccuɗo walla koora lebbi ɗiɗi dewdira aɗa andi ɗum fof ko wadde feere no maccugagal gasiri e nokkuji goɗɗi ɗi islam wiyanma bakkat ma o hafrata ɗum walla ngol ɗo gopol walla oɗo dega safrata ɗum ina wawno wiide a yaltinat kalis ina wawno wiide a hoorat walla a juulat walla a hajjiyat kono wima waɗ feere ƴeewa maccuɗo kalfaɗo cotta ɗum dimɗina ɗum belma maccugagal gas ina heewi ko way noon ɗum tagui jomiraɗo wi ɓen ɗon yiɗɓe rimɗinde maccuɓe ɓeɓe kalfi balle ɗumen ɗo ɓe dimɗiniri ɓen ɗon ta tengti noon so tawi on gandi e maccuɓe ɓe moƴƴere so gandi soɓe dimɗinama maɓe dara ɓe gona yimɓe firtuɓe ɓe gona rewoɓe Allah ɓe gona jokkoɓe enɗam ɓe gona liggotoɓe ina nafa koye mumen ɓe gontana société o gartam balleɓe ɓe dimɗa belma wontan société o gartam saabu ina heewi halfaɓe ɓe ɓe gaccetake ɓe miijo ɓe gaccetaɓe ɓe jangga koɓe mbaɗaɓe marginali tan eɓe joña keeweni mabɓe firtani haydara goto fof noon so rokkunomo ndimagu rokka confiance e hoore mum holla lawol oɗon gandi ɗum ɗon ko ɓamtare mawde oɗon gandi hay nokkuji ɗi tan sen jeeyi hande wayno Mauritanie a yiyat bumule hardineji tawa firtani haydara par ce que ko hettaɓe hakkillaji mumen ko tooñaɓe hay diwnuji men ɗiɗo Fouta walla ko way noon notortoɓe ɗum ɓe jaɓata wadde effort mbo woɓɓe ɓe mbaɗata ha mbawa wonde de crack mbawa firtude mbawa janggude mbawa wadde ko mbaɗata par ce que ɓe dokka ko fartange yoɓe koola koye mabɓe toujours ɓe jiiɗa hay tolnade ɓeyto te ɗum fof waɗi ɗum ko toñague nde ɓe toñade koɓe tongaɓe to banggal hakkillaji ɓe tonga miijoji ɓe tonga fof ɗum tagui ɓe dañani fartange noɓe udditori te hen goto so wiyama a rimɗi hay goto ɓuranima a ɓurani hay goto ɓuranima an yimɓe foti ko ligguiɗa fof an jeeyi yo ɓesguma janggo a indi ɗum waɗa hande sen beela mbiyen maccuɗo ala ko majjuɗo woodi saabu hande heewi hande laameɓe sino ko saaha e jamanuji wonno mbiyirteno kono hande sa sappini hen goto fiɗenuma heele mi anda hen mo so addandi jawdi saabu wadde noon toñangeji ɗiɗi nani e nder nokkuji men ko toñangue wiyete cukuñagu minen min jagguiri ɗum ko toñangue maccugagal ko toñangue
ala hen fof ko wawi tabitgol gongora e gonga eyi neɗɗo wonat joom tekki koyɗe tan tuume cukñago kono so woni milliardaire walla millionnaire hay goto suusa ɗum wiide ko sukna maccugagal ngal ne woɗɗani ɗon ha joni alquran ngam tan hirjinde yo maccugagal iw o wi son jaltini askeje walla sadakuji totte wasɓe e miskineɓe totton wownateɓe woni duuɓɓe hesɓe totton daraniɓe e saridde asakal ngal totton dahaɓe woni ɓe ganduɗa ko halfaɓe nden neɗɗo no yaltina asakal acca miskine acca basɗo ƴeewa maccuɗo kalfaɗo wi an kam kilifa ma foti namnima o wi ko kaza namnima ƴetta kalis asakal o totta ɗum o sotto o rimɗo o fotani yimɓe foof ɗum no dagui ɗum Allah yamiri ɗum so neɗɗo yaltini asakal way kono joni yaltina asakal tawa neɗɗo ne rewe ñamade ina jogori aritede andi sa totti ɗum o yooɓi ñamade nde a rimɗini ɗum ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa sharia ino hirjini hen ha joni ngam baraji gonɗi e rimɗinde maccuɗo nulaɗo no wiyanno kala mo rimɗini maccuɗo jobdima ko moƴƴere mawde aduna e laakara sifi hen moƴƴere nde ganduɗa ina jarini neɗɗo yiili yo dahade sotto ɗum o yaaha haali hen ha heewi wadde noon bandiraɓe kala ko haala e maccugagu islam haali hen kono wona maccugagu toñanke so tawi madama maccugagu ngu wona maccugagu sharia maccugagu ala ɗon sharia ni yiyani ɗon maccugagu yiɗon tan ko ustaɗo walla toñaɗo wittoji mbaɗama noon wittoji mbaɗama woni yimɓe hay wiyeteɓe maccuɓe jaafuɗon e konngol he hande kamɓe koye mabɓe sababude yidde ko weeɓi e wowde ko weeɓi ɓe jiiɗa hay sertude hen wittoji mbaɗama tawa neɗɗo o wona ɗon ina ñaama e sifa beɓɗe ina yara e sifa beɓɗe hay responsabilité goto ala o wowni ɗum hoore mum ha tawi elle kay ɓuuri foftude e wiyoɓe ko rimɓe ɓe kono ko wawi tabatinde ko maccuɗo gongora e gonga to banggal sharia enen kam en mbawa ɗum addude nde wonno en jeyani ɗo silama jihadi keso woni ɗeɗo pelle jawtuɗe foof ɗiɗo siècle uji jawtuɗe foof ko siècle uji colonisation e ruggoji e wargoji e taƴgo e gueɗe mbaɗe noon hunde noon wawi wonirde toon reɓa ha ɗo ɗo wona kono moƴƴi kam ko jomum en ƴeewoto haade wiyede jomum wawa julnude walla wawa wadde ko rimɓe poti wadde kañum ko haɗi ɗum wonde dema ko hol asli mum hol asli mum ko ɗum ɗon woni namdal ngal ko waɗi ɗum maccuɗo ko hoɗo woni ewa holɗo ummi holɗo maccugagal ngal ummi waɗi ndewmi takil ha tolniɗo tolnaɗo wadde noon bandiraɓe enen kam en mbawa ñawde ɓen ɗon mbawa wadde ɗen ɗon gueɗe e dow maccugagal kaalete ngal e oɗo temps moderne oɗo temps moderne mo gonɗen en jiyani foof ko wawi tabatinte maccugagal gongora e gonga ko toñaɗo tan e ɓuraɗo oɗon gandi sukaɓe men ɓesguji men yaaɓe hande rewɓe sahal ha jotti Liby mbaɗa e stade ina cuɓtire toon goto ne jeeye ɓen ko rimɓe goto so nawirama noon nawa golf walla nawa Asie walla nawa bangeji goɗɗe aduna o ina taga ɗum wonde maccuɗo ko toñade tan kiiɓaɗo kono to banggal sharia hay ella goto ala ɗum so tawi toon jama so sarɗiji imam kawre mum tan o julna
eyyi ko ɗum ɗon tan woni hen. Heddi ko noon ma yuynite ƴeewe ko ɗum ɗo ko ellaji rendo men cukuñago e maccugagal ko kedde rendo men, ko kedde ɗen ko rendo miijoji sous développement, miijoji luldare e retard yagal. Kono ɗum ɗo fotiɗo ummade. Hande poɗɗen wiide maccuɗo ko majjuɗo mo jaɓani janngude, jaɓani firtude, on nden wawi wiyede o rimɗani. Nani ñoowo ɗo tolni fof ina wona e guri yimɓe, ina bonnita, ina aybina, ko on wawi wiyede sukni. Saabu hay sa ruttimoto deftere Allah nde, Allah wi ko ñoowo way kono timɗo e tew bandum julɗo, ina jogui paaka mum, ina taƴa hen kusina ñaama. a yuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi mayita. ñoowo ɗisi nandude koye sukño to banggal sifa no Allah haaliri, wadde ko ñoowo ɓuri foti wiyede sukño, ko majjuɗo ɓuri foti wiyede maccuɗo. min so ardimama min rawata caggal mum hana feewi bon, hana feewi. mi a yiyani hen hay saɗede wottede ko ella chari wi o, so ala e mum tan mi juulat caggal mum. ewa te ɗum ɗon noon ella maccugagal mi wawa ɗum yitude hande ellaji imam. Mbasitomi bandiraɓe julɓe ko yoɓe duttano deftere Allah. Allah wi ɗumen ko nangteɗe e diine Allah goto wote ceerte. wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah koko riwti ceertugol ngol, te ceertugol ngol noon nulaɗo Allah jopinomo ɗum. wiyeno leñolam ngol ma feccoye silkito pecoñ ha timma 92. oy ko feccere wotere woni hen gonga, feccere nde ganduɗa nani tinni e rewde deftere Allah e sunna min annabi. yimɓeɓe yoɓe duttana deftere Allah e sunna annabi bel ma dañ fartange wondude. ɗum woni cosaan o, ɗum woni asli o. ko heddi ko ne to banggal aadaji men e rendoji men, yoɓe ndento aybadirde e ustude, yo yimɓe ndendu jeeda yumma e baaba, ganda enen jiidi diine, enen jiidi nokku, enen jiidi enɗam, enen jiidi fof, enen jiidi jam, enen jiidi jamalum. wadde noon goto fof ko yiɗani hoore mum ko yo yiɗan ɗum bandum. goto fof rento ko ina bonna nguru walla ko ina bonna enɗam. te Allah noon andi neɗɗo moƴƴo. Allah wi ɓuure mon tan ko ɓurɗo hulde Allah, ɓuure mon teddude, ɓuure mon rimɗude, ɓuure mon ñeñƴude, ɓuure mon ko inna akramakum indallahi atqakum. Allah ƴeewata ko kulol. nulaɗo wi kadi Allah ƴeewata mbaadima, ƴeewata koltuma, ƴeewat tan ko anniyaji gonɗi e ɓerɗe e golleji golleteɗi. ɗum ɗon noon ɓalejo o e boɗejo o, daɓɓo o e jool o, e toñaɗo o e toñɗo o fof pote Allah. donc ɗo aduna o yarate hande ɗo, ƴellitare aduna o ɗo tolni hande ɗo e pinal, en poti yawtude ɗo. saabu ko heewi hen ko wiyete esprit sous développement, ko miijoji e jiyanɗe luldare tan e majjere e basal. so majjere nde habtama tan ɗiɗo kongi fof ummoɗo. hande biyeteɗo jeeyaɗo hande so ɓiyum janggui ha noma président walla noma jagorgal, so ari ɗon nokku ono yando e autoji mum, hoto cosɗum wiide hunde. wadde noon yimɓeɓe wiyeteɓe ko yiyaɓe ɓene yo mbat feere ceerte hen, hayso kaptiraki ɗum konngol e sembe yo kaptoro ɗum janngude e dañal. so neɗɗo jangi dañi jawdi, mboɗo sikki ma ndimago mum woni e junggo mum. ɗum noon ɗum mbasiɗen koreji mbasa tan teftade ɗiɗo kongi. to banggal diine to ko majjere min jiirumi ɗum, to banggal aadaji men to kaari ko maccude, kaari kor ɗum ɗon fof kadi ko majjere e esprit ji miijoji luldare tan e tardude. sabu hande ɗo ɗo gurɗen tan woɗɗa sohlani eɗen goɗɗo e ɗiɗo teruji a teskatako ɗum ɗo, mbiyeɗa tan ko
ko joom diplôme walla ko joom jawdi walla ko joom gandal ko way noon ewa dañɗe ɗum fof a rimɗi walla a kadi hay goto tesketaki ko naggam yettete walla leñol mum ko naggam walla hinde mum ko naggam te ɗum ɗon enen farnortoɓe diine ɓe sen duttima to alquran koko rewti ɗum Allah wi julɓe fof ko jiidi yumma baba Allah wi min tagiri ɗeɗo ɗemɗe e ɗiɗo mbaydiji e ɗiɗo couleur aji fof ko li taarafu ko ha gandodiron tan gowodiron mba goto fof wawa teskade goɗɗo kono teddugal ngal e moƴƴere nde woni koto kulol Allah to yo Allah waɗan min ɗum